koye suudu sarɗiyeji ndu heewani dille Ousmane Sonko e wondiɓe mum pucciti e députéɓe leydi ndi aljuma hanki e jaabowol namɗe jowitiɗe e eɓɓoje gam safrude caɗele ɓiɓɓe leydi ndi. Ousmane Sonko hokki yeru eɓɓoje dartingol faggude rendo leydi ndi. limi wona ci secteur to banggue mahanteri ma en keɓ ko foti no milliarduji 510 banggue gollorɗe baylugol woni ko wiyete industrie milliarduji 222 uyki ki woni kuɓamɗam ko milliarduji 130 jokkodiral internet e ko nandi hen ko milliarduji 63 banggue ya garta aw noon ko milliarduji 50 ɗum foof ko ɓeydare mawde e fannuji kewɗi. yo yeb c'est des progressions sectorielles. ko yowiti e ustugol cogguli kuɓɓam e uyki ɗe Ousmane Sonko andinno jamanuji jawtuɗi. jagorɗo kalfinaɗo ko fati e uyki Biram Souleye Diop andini ɗum laatoto lewru go ɓuuri aroru. fimu tol ni ñi ngi nekk di poser la dernière touche. e o saha ko e golle cakkitiɗe ɗe min goni wondude e jagorɗo kalfinaɗo ngaalu leydi ndi. golle mawɗe ɗe foof gasi heddi hen tan ko seeɗa ɗo e lewru goɓuru aroru ndu cogguji ɗi ustoto. ces mesures là seront définitifs et constatés. ko adi nde Sénégal e FMI ina darna eɓɓore hesere yowitinde e ñamande, Ousmane Sonko e jagorɓe mum gandini wonde laamu ngu ina e golle kewɗe gam addude safaro e caɗele leydi ndi e mbadi kuptidindi.